بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko onon yo musiɓɓe an julɓe, e musiɓɓe an ka diina, e musiɓɓe an julɓe kala ka wonɗon e aduna on. Haray mi hiwri ko on, mi salmini on, mi salmini on, mi hiwrike on hirangu Islam. Ngu tawata ngun ko hiwrangu julɓe ɓen, ngu ɓe hiwrondirta, ngu Allah addi ka hoore leydi ɗo. O teddiniri en kanko Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala ngu hiwrangu ɗo, tawi ko hiwrangu teddungu. Haray non, e ɓaawo e yettude Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala, julɗen e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, haray hiɗen mari ɗo darsu deftere, ko wonɗen e janngude deftere wiyeteende Al Usulu Thalatha, Al Usul Al Thalatha, li Muhammad bun Abdul Wahhab. Haray non miɗo jogii jannugol darsu wano asewe e ala e tenen. Wano hannde ko ala, e miɗo jogii jannugol deftere Usulu Thalatha nden hannde, janngo e tenen on jannugol deftere e Hisnul Muslim. Haray non nde deftere wiyeteende ɗo Al Usul Al Thalatha, nde Muhammad bun Abdul Wahhab wallifi, haray nde ɗo ko deftere teddunde, labaande, moƴƴunde. Haray ko nde yewtata ko fii no goɗɗo wallitorta fii no o rewira Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala fii yo golle makko ɗen jaɓe. Haray eɗen anndi goɗɗo ka hoore leydi ɗo, ko wonɗa e gollude kon fof ko si tawi Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala jaɓi. Jooni non sa golli, haray hino hatonjini e ya a anndu si tawi hawri ko non haana gollireede. Ka diina, si a golli tun Allah jaɓata. Si a golli tun fii a tawi no golleede, Allah jaɓata. Ko ma jannga annda hii ko wonɗa e gollude kon ko non. Hara non nde deftere ɗo, karamokooɓe maaketeeɓe Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, yo Allah yaafo ɓe, ɓe faatike, ɓe winndi nde ɗo deftere, ko deftere labaande moƴƴunde. Haray non kamɓe ɓe hawrondirno e satteendeeji moolanaaɗi, e kono ɓe wakkili, ɓe tinni, ɓe jogitii diina kan, Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala walli ɓe, ɓe yottini diina kan, ɓe walliti jamaa on, haa Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala ƴettiti ɓe. Ɓe winndi nde ɗo deftere. Haray non hiɗen jannga nde ɗo deftere, ndaaren no nde janngire. Haray non ko mi tori kala heɗiiɗo oo ɗo video e fii nde ɗo deftere, haray ko yo on tigi jippin video on ka téléphone makko, o jannga, o rewto deftere nden moƴƴa, o jippina deftere nden. Deftere nden, o jippina nde ka Google, o jippina nde ka téléphone makko, o jannga, o hunjo. O jannga deftere nden, o hunjo ko woni ton kon, o jannga binndi ɗin, o hunjo ɗi fii yo o nafitor. Jooni non, darsu men on hannde ko gila bismillahir rahmanir rahim. I'lam rahimakallah annahu yajibu alayna ta'allumu arba'u masail. Al-ula al-ilmu, wa huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyyihi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Athaniyatu al-amalu bihi. Athalithatu ad-da'watu ilayhi. Arrabi'atu as-sabru ala al-adha fihi. Haray ko ɗo darsu on hatti. Haray kala hendiɗo deftere nden, o jippini deftere nden, haray yo on tigi janngu ɗiɗo binndi o hunjo ɗi. Wi'uɗen darsu on. Bismillahir rahmanir rahim. I'lam rahimakallah annahu yajibu alayna ta'allumu arba'u masail. Al-ula al-ilmu, wa huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyyihi wa ma'rifatu dini al-islam bil adillati. Athaniyatu al-amalu bihi. Athalithatu ad-da'watu ilayhi. Arrabi'atu as-sabru ala al-adha fihi. Haray ko ɗum ɗon darsu on. Si on tigi jippini darsu on, o fillito, o jannga laabi buy. Sifa no mi janngirɗo ni, o jannga laabi buy fii yo o hunjo. Haray eɗen tori ɗo e ala aroowo ɗo, kala jentiɗo video on, on tigi yo wakkilo hara o hunjike. Jooni non haray ɓeynguureeji ɗin no ka galle, on tigi wakkilo o hunjo, ɓeyngu makko kadi hunjo. Haray no woodi enen jombuɓe ɓen buy wonɓe welsindaade e ɓeynguureeji ɗin. Jooni non ɓay Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala newinanii en, hiɗa waawi naɓude darsu on haa ka nder suudu, tindinaa mo ɓeyngu ma, addaa deftere nden, tindinaa mo ɓeyngu ma, si ɗa faalaa ka nder chambre, si ɗa faalaa ka salon, tindinaa mo haa o waawa. Hara yo jamaa o wakkilo janngugol ngol. Ko janngugol ngol woni nafa. Ko janngugol ngol woni nafa. Si tawi on tigi o janngaani, o waawataa nafitorde ka diina makko. Hara non hiɗen tori jamaa on fow yo ɓe wakkilo, ɓe sooda deftere nden, maa ɗum ɓe jippina nde ka Google. Si a inni tun Al Usulu Thalatha, Al Usulu Thalatha, ɓe jippinante deftere nden, waɗa nde ka téléphone ma, jannga, ɗo heɗitoɗaa firo ngon, jannga. Haray ɗen inna ɓe inni ka deftere maɓɓe, Bismillahir Rahmanir Rahim. Haray no woodi non e defte ɗen, wano sen ndaari e Cheikh Fawzan, deftere nde ɓe windi nden, sharhu, ɓe waɗi sharhu nde ɗo deftere Al Usulu Thalatha. Kamɓe hiɓe windi ton Bismillahir Rahmanir Rahim. Hara no woodi non e woɓɓe goo winduɓe deftere nden, hara ɓe windaali Bismillahir Rahmanir Rahim. Kono non ko selli kon ko windugol Bismillahir Rahmanir Rahim on. Haray non kamɓe allifi ɓen, kamɓe Cheikh Muhammad bun Abdul Wahhab rahimahullah, ɓe fuɗɗori deftere nden Bismillahir Rahmanir Rahim. Jooni ko firugol bindi ɗin fii fiinugol jamaa on. Kono gandal koko jannguɗaa e deftere, ko ɗum ɗon tabitata. Sa janngi e deftere, ɗum ɗon tabitay moƴƴa. Haray ko ɗum waɗi miɗo tori mo kala ɗaɓɓi deftere nden o jannga bindi ɗin. Bismillahir Rahmanir Rahim, ko adii kon taw deftere adaande fuɗɗoreede Bismillahir Rahmanir Rahim nden ko Alqur'an. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala jippinani en Alqur'ana on, Allah fuɗɗori e deftere nden Bismillahir Rahmanir Rahim. Nelaaɗo me'en Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, hari si tawi hawri hiɓe windude leeter, ɓe windayno e hoore makko, Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammadin Rasulillah. Haray ɓe windayno Bismillahir Rahmanir Rahim ka hoore leeter. Ko ɗum waɗi si tawi goɗɗo no windude deftere e me'en, yo on tigi windu Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko innde Allah, Arrahmani joy yurmeende, Arrahimi, Arrahmani joy yurmeende huuɓitunde julɗo e keefeero on ka aduna ɗo, wano joy yurmeende jippingol ndiyam, e joy yurmeende addugol naange, e joy yurmeende addugol lewru. Ɗii ɗoo fof ko yurmeendeeji ɗi tawata Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no yurmira yurmeende makko nden julɗo e keefeero ka aduna ɗo. Arrahim, joy yurmeende huuɓitunde heeferaaɓe, julɓe ɓen tun ka laakhara. Woɓɓe goo no firira ɗum ɗo, kono no woodi e karamokooɓe goo wi'uɓe yurmeende Allah nden ko aduna e laakhara wonande julɓe ɓen. Firooji ɗin no woodi. Kono ko honɗum woni faandunde addugol bismillahi e hoore deftere? Si ɗa windude deftere fuɗɗoragol nde bismillahi, ko honɗum woni faandunde mun nden? Faandunde mun nden ko yo Allah waɗane barki, yo Allah waɗane barki e nde deftere nde wonɗa e windude. Ko honɗum woni barki e deftere? Barki e deftere ko si tawi hawri, si tawi goɗɗo janngi nde o nafitoray ka diina. Mi anndaa si faaminike moƴƴa. No woodi woɓɓe goo e defte goo hara ko julɓe allifiiɗe, sa janngi ɗe a nafitorta hay fus. Jooni non ko bismillahir rahmanir rahim o windante kon ka hoore deftere ko fii yo Allah waɗu barki e deftere nden. Hara jannguɗo deftere nden woo e nder julɓe ɓen o nafitoray nde ka diina makko. O juuliray, si mo juulude o annditay ko jannge nden ɗon kon nde nafay mo. Haray ko ɗum ɗon nde battinay e makko, nde nafa mo ka diina makko, maa nde waɗa haa o golla golle moƴƴe, tawata ɗen golle moƴƴe ɗe o golli ɗon ɗe wona e sabu o naata aljanna. Jooni non si tawi hawri on tigi o windaali bismillahir rahmanir rahim, ɓay no woodi defte goo windaaɗe, hara ɗe windaaka e majje bismillahir rahmanir rahim. Ko ɓuri e heewde kon ɗen ɗon defte barki wonataa e majje. Ɗe wonay tun defte janngirteeɗe fii anndugol. Kono ɗe wonataa defte ɓannayɗe goɗɗo ka laakhara, ɓannayɗe goɗɗo ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ko tawata sa janngi nden ɗon deftere, a heɓay no rewira Allah, a heɓay no ɓattora Allah, a janngay nde hula Allah, a janngay nde waɗa ko moƴƴi. No woodi defte buy ɗe tawata sa janngi ɗe, a hulataa Allah, a hulirtaa Allah fii a janngi defte ɗen, a ɓattortaa Allah fii a janngi defte ɗen. No woodi defte goo wurinna sa, si goɗɗo janngi ɗe ko yo o woɗɗitoy Allah, o woɗɗitoy Nelaaɗo defte goo, puisque haray barki alaa e majje, haray moƴƴere alaa e majje. Jooni non bismillahi on, faandunde ko bismillahi on windante e hoore deftere, ko fii yo barki wono e deftere nde, moƴƴere. Moƴƴere hara jannguɗo nde woo yi'ay ton nafooreeji ɗuuɗuɗi, o nafitoray. Si tawi bismillahi o windaaka, ma o janngaaka, ma bismillahi alaa toon, haray nden ɗon deftere barki heewata e mayre, ma barki ɗuuɗata e mayre, ma barki wonata e mayre few. Ma ɗum barki ronka wonde e mayre few. No wona no ronka kadi wonde. Ko ɗum waɗi haray golleeji men ɗin, ɗi fow ɗi wonɗen e gollude ɗin, piiji ɗiɗi wonay e sa wi'i bismillahi. Ko ɗum waɗi en fow, kala gollal ngal wonɗen e gollude, wi'en bismillah, ma ɗum wi'en bismillahir rahmanir rahim. Gootel e ɗin ɗon ɗiɗi. Wi'en bismillah, ma wi'en bismillahir rahmanir rahim. Si ɗo windude deftere, na yon tigi wi'u bismillahi, ko yo wi'u bismillahir rahmanir rahim. Si ɗa ñaamude, ko ya wi'u bismillah, ko wanno hadiseeje Nelaaɗo ɗen ko ari kon, ko bismillah. Ɗum woni sammillah, wa kul bi yaminik, wa kul bi yaminika, wa kul mimma yalika. No Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tindinirɗo noon ka ñaamugol. Ɗum ɗon hiɗa waawi wi'ude bismillah. Kala ka wi'uɗa bismillahi e gollal ngal wonɗa e gollude, kala noon e me'en, mo kala yo ekkito hebbingol wi'ugol bismillah e golleeji mun ɗin fow. Si tawi hawri hiɗa ñaamude, wi'a bismillah. Si ɗa yalti bimbi, hiɗa huɓɓinde otowal ma ngal, wi'a bismillah. Si ɗa udditude baafe oto ma ɗen, wi'a bismillah. Si ɗa udditude baafe galle ma ɗen, si a hewtiti ka galle ma, wi'a bismillah. Si tawi ɗa udditude baafe oto ma, galle ma ɗen, ma hiɗa udditude baafe chambre ma on, wi'a bismillah. Si ɗa udditude baafe galle ma ɗen, wi'a bismillah. Si ɗa huɓɓinde otowal ma ngal, wi'a bismillah. Kala gollal ngal wonɗa e gollude, ekkito hebbingol wi'ugol bismillah. Si a ari ka magasin ma bimbi, hiɗa udditude magasin ma on, wi'u bismillah. Udditira magasin ma on bismillah. Fii honɗum? Fii yo Allah waɗane barki e moƴƴereeji ko ko wonɗa e udditude ɗo. Hara a naati daali e shaytan. Hara a udditi, sa wi'aali bismillahi, a udditi pilaasi ma on, haray a udditidii mo e shaytane. Shaytane naatida e ma jooɗo ɗo ka yeeyugol, hawnaaki goɗɗo ara ɗon fenanaa mo, goɗɗo ara ɗo yeeyaa mo ko tawata riba no naati ton, ma ɗum golla golle ko tawata ka yeeyugol ɗe tawata ɗe dagaaki, tawata ka bakkatu heɓoto. Puisque sa wi'aali bismillahi ka udditugol pilaasi ma, shaytane heɓay doole ma, o naatida e ma, o jooɗodo e ma, o wolda e ma, haa o bonnana ma piiji ɗi tawata ɗin ɗin ɗon ɗi haanaano bonirde ma. Jooni noon, kala ka wi'uɗa bismillahi, shaytane pottoto. Sa wi'i bismillahi kadi, Allah waɗante barki e kon ko uddituɗa ɗon. Si ɗa udditude goɗɗum, a wi'i bismillah, Allah waɗante barki. Maana a udditi otowal ma ngal, a wi'i bismillahi, a naati, a wi'i bismillahi, a jooɗike. Allah waɗante moƴƴere, hara kon ko jooɗiɗa ɗon e ko wonɗa yawde ka laawol ɗon, Allah danda ma ño'ugol goɗɗo ka otowal ma. Allah danda ma yennugol. Allah danda ma ño'ugol goɗɗo e yennugol goɗɗo sabu ko wi'uɗa kon bismillahi. Haray noon, en fow goɗɗo kala gollal ngal o woni e gollude yo ekkito wi'ugol bismillahi. Fii honɗum? Fii piiji ɗiɗi pet. Sa wi'i bismillahi, shaytane pottike. Sa hewtiti ka galle ma, kala ko wonɗa e waɗde, sa naate ka galle ma, wi'u bismillah. Si tawi hawri hiɗa ñaamude, wi'a bismillah. Si tawi hawri hay sa mema e ɓeyngu ma, wi'u bismillah. Yo Allah waɗane barki. Hay sa mema e ɓeyngu ma, wi'u bismillah. Fii yo Allah waɗane barki. Sa waɗi ɗum ɗon, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala waɗante barki e kala ko wonɗa e gollude. Barki on ko moƴƴere nden. Contraire barki. Ɓay yimɓe buy innay huunde no waɗa barki, kono anndugol ko honɗum woni huunde no waɗa barki, ko si tawi moƴƴere no e mum. Ko honɗum woni huunde nde waɗaaka barki? Ko si tawi ko addande bakkatuuji, addande boneeji, addande ko harmi. E piide misal, an a hewtiti ka galle ma, a wi'aali bismillahi e hay huunde. A naatidi e seytaane, ko sonko tun no gasa wonta an e ɓeyngu ma, e yeddondiral e ɓiɓɓe ɓen, sonkooji e piirooji. Sa wi'i bismillahi ka naatugol ka galle ma, Allah waɗante barki. Gogo o pottina seytaane, hara naatidaali e seytaane ka galle ma. Allah pottina, waɗane kadi barki. Sa wowlani ɓeyngu ma, o teddina. Sa wowlani ɓiɗɗo ma, o teddina. O inna baaba en kon ɗum ma ko ɗon, kon ɗum wi ɗon, kon ɗum faalɗo yo mi waɗan on. Ɓiɓɓe ma ɓen, tamo kala no jiñi fi waɗangol ma, puisque seytaane alaa e maɓɓe. Seytaane kadi a wonda an kadi an naatuɗo on e seytaane. Ko ɗum waɗi etoɗen golleeji men ɗi wonɗen e gollude ɗin fof, wi'en bismillah. Si ɗa ɗaanaade, hiɗa ɗanninde ampoule ma on, ampoule suudu ma ndu, wi'a bismillah, e ɗannina ampoule on. Fii honɗum? Si a ɗanniniri ampoule suudu ma ndu bismillahi, on nden niwre niɓɓitunde ɗon, Seytaane waawataa naatude e nden ɗon niwre ara jogo ma. Ara nannga ma ka waalɗaa ɗon. Sa wi'i bismillah, saanga ka wonɗaa e waalaade ɗon, ay saanga ka ɗanninɗaa ampoule on ɗon, a wi'i bismillah, seytaane waawataa e nden niwre niɓɓitunde ɗon o arde o nannga ma, o naata e ɓanndu ma ndun. Sa wi'ude bismillah, a udditi galle ma ɗen, a naati, a fermi, a wi'i bismillah, seytaane waawataa udditude ngal ɗon baafal. O waawataa naatude kadi e jolɗe baafal ngal. E yii nafoore nden? Se yewtii ɗo nafoore fii wi'ugol bismillahi haa janngo en gaynataa. En gaynataa nafoore nden e fii wi'ugol bismillahi. Ko honɗum wi'eten tun? Golle men ɗen fow ɗe wonɗen e gollude ɗen, wi'en bismillahi e majje fii yo seytaane pottito. Se wi'i bismillah, Allah waɗana en kadi barke. Ko ɗum ɗo tun, golleeji men ɗin ɗi fop, immagol e jooɗagol. Si ɗa wattaade paɗe ma ɗen, wi'a bismillah. Si ɗa wattaade kufune ma on, wi'a bismillah. Si ɗa wattaade dolokke ma on, wi'a bismillah. Fii wata ɓornodo dolokke ma on an e seytaan. Ma ɗum wattodoɗa kufune ma on e seytaan. Ɗaye woɓɓe goo no jooɗi hara no waɗi kufune. Sa nani hiɓe hayla penaale ɗon, hara ɓe woola ɗon, ɓe wiira sa penaale, miijoɗaa wo ko honno ɓee ɗoo ɓornori ɗii ɗoo conci, e ko honno ɓe wattori oo ɗoo kaftaane, e honno ɓe ɓornori oo ɗoo kufune, ɓe jooɗii e lancugol penaale, ma waddindiro ma goɗɗum ngoo. Hara ɗa reeni ɗum ɗo, ɗa reeniri gite ma ɗen penaale ɗen, hara no yaara nano e ñaamo, miijoɗaa ko honɗum. Ko ɗum waɗi, si a ɓornike conci, a ɓornodii e majji e seytaan. A ɓornike pantalon ma on, ma a haddike wudere, a haddodii an e seytaan. Ma a ɓornodike pantalon ma on e seytaan, a wi'aali bismillah. A wattike dolokke ma on, a wi'aali bismillah, a ɓornodii an e seytaan. A ɓornike kufune ma on, a wi'aali bismillah, a ɓornodii e seytaan. Ma sonnaajo waɗi tikkawol ngol, ma ɗum ko tikkawol ma ko tiggaare, o wi'aali bismillah. O ɓornodii e seytaane. Oo ɗoo si o yaltii, ko ɓuri heewde kon ko waddindirgol e fenugol e yennugol ɓeeɗa e ko bone tun, puisque himo, seytaane no heewi tew e makko. Seytaane no ka kufune, seytaane no ka conci, seytaane no ka pantalon, seytaane no e ɓanndu makko ndun fof, puisque golle ɗe o golli ɗen fof, hay huunde o wi'aali bismillah fii yo seytaane woɗɗito mo. E fii yo Allah waɗan mo barke e conci ɗi o ɓorni ɗin. Piiji ɗin fof ɗi goɗɗo gollata hino ɗaɓɓira barke. Ko ɗum waɗi ɓe inni ka deftere maɓɓe ɗo, bismillahi arrahmani arrahim. Bismillah, Allahu on ko innde Allah, arrahmani on ko innde Allah, arrahimi on ko innde Allah. Ɗee ɗoo inɗe tati non, sa wowli konngol tawi ɗa fuɗɗori ɗee ɗoo inɗe Allah tati non, inchallahu taala, Allah waɗante barki e majji. Haray non ɓe maaki ɓaawo ɗum ɗon, i'lam rahimakallah, i'lam, anndu. Maana ko woni faandunde maɓɓe nden ɗo, ko ya a janngu, ko sa janngi annda. Ɗo ko faandunde maɓɓe nden, i'lam rahimakallah, ko ɓe faandi ɗo honɗum, ko ya janngu. Puisque si tawi hawri a janngi, si a janngi a faamay. Kono ka janngugol ɗo, miɗo inna en ɗo. No woodi ko ɓuri en sonjude Lagine. No woodi ko ɓuri en sonjude Lagine, maa ko ɓuri sonjude nokkeeli goo, en sonjude nokkeeli goo, ko woɓɓe mantorayɓe majjere. Goɗɗo tawa himo ardina e nokkuure. Woni ko diina, woni wana diina, woni ko diina, woni ko laamu aduna, laamuuji aduna ɗin. Tawa ko mantorta ko kanko o jannga. O inna menen ɗo men jannga, kono non ma ɗum men jannga dey, kono haray moƴƴaani. Di majjere mantortaake. Anngal kadi janngugol mantortaake. Wanaa non ya ndaaru fii an o neɗɗo ɗo a jannga, kono eɗa waawi lorrude jannguɓe ɓen. Ɓay woɓɓe goo ko mantorta, ko fii ɓe jogii katabaaji, dabareeji moolnaaɗi. Katabaaji moolnaaɗi, si ɓe ferike koy korteeji goo, ɗi hawray e jannguɓe goo, ɗi tampina ɓe maa ɗi wara ɓe. Ɓe inna menen men jannga, kono non kaari ko menen fiɗunoo mo. Men jannga kono kaari, kaari innuno no janngi ko menen wallinnoo mo wari mo. Kaari innuno no janngi kono ko menen perdinnoo mo. Kaari innuno no janngi kono ko menen feetinnoo mo. Ɗum ɗo naa ko mantortee ni few. Wanaa ko mantortee, majjere naa ko mantortee. Jooni non no woodi ko ɗum ɗo ɓuri en tampinde. Ɗum ɗo no jeyaa ko tampini en haa hatti. Haa hatti. Ɗum ɗo naa samakala. No woodi woɓɓe mantorayɓe majjere. Sa yehi ka men, ma nokkeeli goo, si tawi ko neeniraaɓe ɓen, haray ɓe faalaa waɗde goɗɗum. Haray ɓe faalaa piide misal, E piide misal betingol ma ko nantata e sifa ɗin piiji. Sa wolaniɓe kon ɗum diina ka wi'i ma kon no wi'ira, ɓennete menen na ɗum men andi goy. Kon ko menen na ɗum men andi. Si a fuɗɗike wolde ɓe inna, ko men woowi kon ma ko men andi kon ko ɗum ɗon. E a feƴƴitoto men, ma wona yeeso amen, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. O wayi. Ayi non, ɓe ronka jaɓude few, ɓe kalira ma piiji ɗin fop fii wi'ugol, kamɓe ko ɗum ɗon. No jeyaa ko tampini en, enen ko mawninten, ko duuɓi. Ko mawɓe wi'i ma ko, ko ɗum ɗon wi'a kon, ko ɗum ɗon tun mawninten. Si tawi goɗɗo ko koto kaari, ko koto o wi'i kon tun. Si tawi goɗɗo no hecci kaari, ko heccuɗo o wi'i kon tun. Heccaɗo on hay si ndaarataake si mo mari goonga, ma si mo mari aya Qur'an, ma si mo mari hadith, ma si mo mari ɗum ɗo, o ndaarataake. Awa ɗum ɗo, ɗen tori Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala yo Allah ittan en ɗum ɗo. Si tawi goɗɗo laamike laamu mum fanɗu kuwo, ma njanɗu kuwo, si tawi hawri yo jannga ko yo janngu. Si tawi hawri o jannga ko yo ɓannitu jannguɓe ɓen. Ɓe wallitoomo. Si tawi o heɓaali feere no janngira few, ko yo ɓannitu jannguɓe ɓen, o jonna ɓe terrain on ɓe golla. Ko ɗum ɗo ɓanti portooɓe ɓen. Ɓe portooɓe ɓe wonde yiide no développé e leyɗe aduna on fow, ko ɗum ɓanti ɓe. Si tawi goɗɗo janngi, ko kanko ɓe watta yeeso. Jannguɗon ko on no hikkoto yeeso. Kamɓe ɓe janngaɓe, hay si tawi duuɓi maɓɓe no towi ma ko woni wo, kamɓe ɓe janngaɓe ɓe wona ɓaawo ɓe hikkina gandal ngal yeeso. Enen ko on ɗum tampini en. Wona gandal, gandal hikkotako yeeso fes. Ko hikkotoɗo yeeso ko duuɓi, ko kaari hecci, ko kaari woni mawɗo, ko kaari woni, ko kaari duuɓi mum ɗin mawni. On ɗon hikko yeeso. Kala ko wi'i hande kadi ko ɗum ɗon, gandal ndaarataake few. Ko minen wolde ɗo ko wona fi wi'ugol ko gandal diina, hay ka français goy. Hay ka gande français, hay ka gande français ko ɓuri hewde kon ko ni. E nokkeeli ɗuuɗuɗi kadi. Awa haray majjere na ko mantorte. Ronkugol janngugol kadi wona ko mantorte. Ko mantorte ko mi janngi, mi anndi. Jooni non, ka banngal diina, sa janngay, e to jannga ko laaɓi haa annda ko honno gollirta diina ma kan. No woodi kadi goɗɗo no waawi wi'ude, "Min mi jannga kono piiji an ɗin fof no timmi." A annda, puisque a annda ko honto seytaane wonma e hendorde, waɗa piiji harmuɗi, an o neɗɗo ɗo waɗa piiji harmuɗi, tawa annda ɗin ɗon yaltinte ka l'islam, tawa annda ɗin ɗon bonna diina ma kan, annda ɗin ɗon ɗi yaltinte ka l'islam, ɗi yaltina ma ka l'islam, tawa iɗa juulude, tawa iɗa waywa mo juuli salligaaki, ma mo juuli ala e salligaade, ma mo juuli ala e hoorude. E ma mo juuli kan salligaaki, ma mo juuli tawa no wondi e janaba lootaaki. Ene julde makko nden jaɓete, nde jaɓataaki. Si a janngaali, wi'u eto no janngora, ko janngira, kono wata mantor ko a janngaali kon. Wi'ugol jooni a janngaali kono diina ma kan fof no marsi. Déjà taw a annda fii diina ma kan sika marsi e sika marsa, a annda ɗum few. Si a janngaali, a annda diina ma kan no marsi e sa marsaali. Fii on ɗum, no woodi yimɓe buy, wi'aɓe men janngaali kono ko ni, kono ko honɗum on tigi wi'ata. Tawa on tigi no jogii korteeru, no jogii talkuru, no jogii shirku, no gollidude e seytanuuji ɗin. Oɗo wi'a ma hay so janngaali piiji makko ɗin fof no marsi. Goo goo taw si tawi hawri a janngaali seytaane no fowti fii ma. Si a janngaali seytaane no fowti fii ma, puisque so ari majjingol ma o majjinte tun. A alaa ka kaloɗa wi'a ɗum ɗo mi waɗata ɗum ɗo fii miɗo janngi. E ko wonɗa e waɗde kon kadi hiɗa waɗde tun. Ko ɗum waɗi yi'a goɗɗo no inna, o, ko yo waɗe tun, ko yo waɗe tun. O, naa fiya tawi no juuleede juulirta tun. Ko ma jannga annda honno juulirte. E no hoorirte, e no zakkirte. Ko ɗum waɗi, ko ɓe maaki ɗo i'lam, ɗum ɗo ko wasiye molnaɗo, ko yamiroore molnaade fii en janngu, ko rerɗingol en. Janngu wongol wa mum alaa. E kadi kala nokkuure woni ko jannguɗo fii aduna, woni ko fii français, woni ko anglais, woni kala ko janngi. Si tawi ɗen faala ɓantagol ka me'en, e ɓantagol e nokkuureeji ka wonɗen kon, jannguɗon ko non hikkinte yeeso. Si ɗen faala gollude goɗɗum, tawa ko wawɗo français, ma jannguɗo français, ɗum ɗo ko fii ɗum ɗon, ko non hikkinte yeeso. Kono si en ari en ndaari, oɗo no janngi français haa yultoyi few, himo janngani ɗum ɗo haa anndi, innen en ndaari en tawi ko ɓee ɗo anndi, ko ɓeɗo woni ka nokkure ɗo, ko ɓeɗo andira ɗo, ko ɓeɗo woni ɗo. E ronki hikkinde janguɓe ɓe yeeso, en ɓantotako. Few. Ko ɓantata en wo, ko sen hikkini janguɓe ɓen en domin jiɗin fop. Hara ko janguɗo hikkoto yeeso. Tentinen noon ka yowondirta e banngal diina, ma ko nandata e sifa ɗum ɗon. Haray o kalima mo ɓe maaki ɗo, i'lam, oɗo hay se woli firo oɗo kadi, ha bimbi e wata gaynude fi nafoore gandal ko honto hatti. Nafoore gandal e nafoore e ko nandata e sifa ɗum ɗon. Ko won tun ko honɗum wiyeten ka raɓɓinɗinagol. Janngu fi diina ma kan fow, anda ko honno gollirta, tawa eɗa mari baraji. So wona ɗum haray a gollay ka diina ta ko perdi. Ɓe inni ɗo rahimakallah. I'lam, ɓe inni rahimakallahu, yo Allah yurmema. Haray oɗo kalima, ko kalima muwalnaɗo. Rahimakallahu, yo Allah yurmema. En faami ɗo. Kono ko honɗum mi faala yo en faamu. Ko honɗum min mi faala yo en faamu ka ɓe inni ɗon rahimakallah. Ɓe karama ko ɓe winduɓe nde ɗo deftere du'anike kala taalibajo janguɗo nde ɗo deftere ha yawmal qiyamati. Ɓe ɗo karama ko ɓe winduɓe nde ɗo deftere. Ɓay ɓe inni tun rahimakallahu, yo Allahu o yurmema. Ɓe du'anike kala janguɗo nde ɗo deftere maɓɓe ha yawmal qiyamati. Joni noon enen kadi hiɗen du'ano ɓeɗo, hiɗen toranoɓe Allah, yo Allah yurme ɓe, yo Allah jalbinan ɓe kabru maɓɓe, yo Allah yafano ɓe bakkatuji maɓɓe ɗin, yo Allah jalbin kabru maɓɓe, yo Allah ɓantan ɓe darajaji towɗi, yafanoɓe bakkatuji maɓɓe ɗin, naada ɓe aljanna. Yo Allah okkor en kala moƴƴere ko ɓe fanditi e windugol nde deftere maɓɓe ɗo. Jaɓana en, newnana en gollugol, gollitirgol, o yafano en, o naada en aljanna. Ko honno mi faala yo en faamu e o kalima, konngol ngol ɓe wi ɗo, rahimakallahu, yo Allah o yurmema. Ko honno mi faala yo en faamu ɗo? Ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fow, arten ka, yimɓe, arten hakkunde taalibajo e karamakojo. Ko ɓuri moƴƴude e karamakoɓe ɓen fop ko mbo? Ko ɓuri moƴƴude e karamakoɓe ɓen fop ko karamakojo du'antoɗo taalibaɓe makko ɓen. Mi anda sen faami. E yiɗo rahimakallah, ɓe du'anike kala taalibajo maɓɓe. E kala arɗo jangi deftere nden ɓawo maɓɓe. Ɓe du'anike mo ɓe inni rahimakallah, yo Allah yurmema. E yi ɗum ɗo ka, ko ɓuri moƴƴude e karamakoɓe ɓen fow ko karamakoɓe du'antoɓe taalibaɓe maɓɓe ɓen. Taalibajo ma, mo wonɗa e jannude, wata o ar o toro ma du'a. Min mi jaɓata ɗum ɗon few. Taalibajo ma mo wonɗa e jannude. Fi honɗum, ko an haani andude taalibajo ma on no ma ɓi du'anoɗa mo hara o toraki ma. O taalibajo ma ɗo iɗa haani mo du'anade e andeji maɓɓe, e makko ɗin, e mapundeji makko ɗin, e sunareji makko ɗin. Wonda e makko o taalibajo ma ɗo, simo suni, sunoɗa, simo welti, weltoɗa, simo aani, wallitoɗa mo. Siɗa mari ko wawata mo waɗande, waɗanamo. Kala ko wawɗa waɗande o taalibajo ma ɗo, waɗanamo. Par ce que ko taalibajo ma, ko an haani mo ƴewtade, yaha ndaara mo si o nawni. Lando no fewndori, anda no fewndori. Seɗa mari ko okkoramo, okkoramo. Sa mara ko okkoramo, du'anoɗamo. Ko ɓuri moƴƴude e karamakoɓe ɓen fow, ko karamakoɓe du'antoɓe taalibaɓe maɓɓe ɓen. Ko ɓuri moƴƴude e karamakoɓe ɓen fow, ko karamakoɓe du'antoɓe taalibaɓe maɓɓe ɓen. Ko ɓuri bonde e karamakoɓe ɓen fow, ko karamakoɓe huɗayɓe taalibaɓe maɓɓe ɓen. Ɗum ɗo, si on jangi ma o yilike fi gandal, o yiya ɗum ɗo no heewi tef. Karamakoɓe yeddondireɓe taalibajo mum tun, ɓe huɗa taalibajo on. No heewi tew, si onon o yi aali min mi, buyi. Buyi. Karamakoɓe huɗayɓe taalibaɓe maɓɓe ɓen. Ma ɓe inna a heɓi ke an. Do joni lanni, ɓay a heɓi ke an joni yaw tun. On ɗon taalibajo ka o yehi ɗon, haray piiji makko buy no wawi bonde. Ko ɓuri moƴƴude e karamakoɓe ɓen, ko du'antoɓe taalibaɓe maɓɓe ɓen. Ko ɓuri bonde e karamakoɓe ɓen fow, ko karamakoɓe huɗayɓe taalibaɓe maɓɓe ɓen. Ɗum ɗon no boni. No boni ha hatti. Ko ɓuri moƴƴude e taalibaɓe ɓen fow, ko ɓuri moƴƴude e taalibaɓe ɓen fow, ko taalibaɓe du'antoɓe karamako maɓɓe. Ko ɓuri moƴƴude e taalibaɓe ɓen fow, ko taalibaɓe du'antoɓe karamako maɓɓe ɓen. Karamakoɓe maɓɓe ɓen. Ko ɓen taalibaaɓe ɓuri moƴƴude taalibaaɓe ɓen fop. Ko ɓuri moƴƴude taalibaaɓe ɓen fof ko taalibaaɓe du'antooɓe karamokooɓe maɓɓe ɓen. Haray enen, min kam mi wonɗo miɗo du'anoo kala wonɗo e heɗaade darsuji ɗin. Miɗo toranii mo Allah, yo Allah yaafo mo, yurmee mo, wurna mo e hoore ko yiɗi, ko Allah yiɗi wela, ƴettita mo hara no wela mo, naada mo aljanna. Miɗo torii kadi kala taalibaajo an yo du'ano lan, woni miɗo wuuri, woni miɗo mayde. Enen fop en anndaa ko wonde tuma goɗɗo e me'en maayata. Gooto anndaa. Ko ɓuri moƴƴude kadi e sonnaaɓe ɓen fow, ko sonnaaɓe du'antooɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Nanen ɗo moƴƴa. Ko ɓuri moƴƴude e sonnaaɓe ɓen fow, jombaaɓe ɓen, ko sonnaaɓe du'antooɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen, du'anoo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Haray on anndu onon ɓee neeniraaɓe, so on du'anike ɓiɓɓe mon ɓen jaaboto, so on du'anike moodi mon jaaboto kadi. No woodi woɓɓe goo haray ɓe fanɗini fii ɗum. Sonnaajo inna, kono mi du'iranta moodi am. Du'ano mo yo Allah arsiko mo, yo Allah yaajinan mo arsike, yo Allah dandu mo nawnaare, yo Allah dandu mo annde, yo Allah dandu mo maɓɓare, yo Allah fottindin on. Ko ɓuri kadi moƴƴude e sonnaaɓe ɓen fow, ko sonnaajo du'antooɗo moodi mum ko moƴƴi, hara moodi makko no tampini mo, maa no aanini mo. Kono hara kanko imo muññii mo du'anaade moodi makko, yo Allah moƴƴin ɓernde moodi makko nden, yo Allah moƴƴin ɓernde moodi makko nden. Ko ɓuri moƴƴude e sonnaaɓe ɓen fow, ko sonnaaɓe du'antooɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen, du'anoo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Wallahi, ɗum ɗo no ɗuuɗi e sonnaaɓe ɓen, ɓe tawata ñande woo e ñande ɓe juulay, ɓe salmina, ɓe du'anoo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe du'anoo moodi maɓɓe. Ko ɓuri bonde kadi e sonnaaɓe ɓen fow, jombaaɓe ɓen, ko sonnaaɓe huɗayɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen, huɗa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ko ɓee ɗoo ɓuri bonde sonnaaɓe ɓen fof. Sonnaaɓe huɗayɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɗum ɗon no heewi. An sa yi'aali, inno a yi'aali, kono no heewi sonnaaɓe huɗayɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen. No woodi sonnaaɓe buy kadi huɗayɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ko ɓuri non wonde mara barki fow, maa ɗum ko ɓuri haanude yiltitaade e ko woni kon fow, ko sonnaajo huɗayɗo ɓiɓɓe mum, huɗa moodi mum. Oo ɗoo sonnaajo himo e problèmeji molnaaɗi. Eɗen tori Allah, yo Allah yiltu kala sonnaajo mo tawata ko ɗum ɗo woni golle makko, yo Allah yiltu mo e ɗum ɗo, itta mo e huɗugol moodi makko e ɓiɓɓe makko ɓen. Haray non, mo kala yo du'ano ɓiɓɓe mum ɓen. Hay si tawi ɓiɗɗo ma o yaray beere, hay si tawi ɓiɗɗo ma o waɗay jeeno, hay si tawi ɓiɗɗo ma o waɗay ko harmi haa hatti, du'ano mo, torano mo Allah, yo Allah fewnu mo. Waajoɗaa mo ber ko wawɗaa kon. Ko satti woo, ko satti wata huɗu mo. Hay so yaray beere, ta toro Allah yo Allah heddin mo e mum, yo Allah halkitu mo, yo Allah heddintin mo e yargol beere. Toro Allah, Allah ko an woni yurmeteeɗo. Ko an jeyi, ko an mari, mi torike ma Allah fewnanan o ɓiɗɗo an ɗo. Ittanan mo e yargol beere. Mi torike ma Allah ittanan o e waɗugol jeeno. Mi torike ma Allah ittanan o e ɗi boneeji ɗi o jokki ɗi. Ko ɗum waɗi onon neeniraaɓe ɓen hiɗon haani e baabiraaɓe ɓen fop tinnagol du'anoo ɓiɓɓe ɓen, tentini en non feewɗo e mo feewaa. Tentini en non ɓe feewaa ɓen kadi du'anooɓe, toranooɓe Allah, yo Allah fewnu ɓe. Kono wanaa yon tigi huɗu ɓe. Puisque hiɗa waawi huɗude ɗo ɓiɗɗo ma yaroowo beere, kono hara Allah no hoddirani mo peewal. On yaha o hawrondira e karamokoojo goo, on karamokoojo ɗon waajoo mo haa o feewa e diina, o acca yargol beere. Si on ɗon ɓiɗɗo artii ka maa, ko honno waata hakkunde mon? Ko annditanta ma an baaba on, maa an neene on, ko ko huɗaynoɗaa mo kon. Hay so o feewi. Jooni non ɗum ɗon, goɗɗo fow goɗɗo yo du'ano ɓiɓɓe mum ɓen. Ɓiɓɓe maa ɓen, moodi maa, hay si moodi maa fiimay. Yo Allah dandu jarriborde moodi maa yaroowo beere. Yo Allah dandu jarriborde moodi maa yahoowo karamoko baatini. Yo Allah dandu gorko sonnaajo yahayɗo lasaraani karamoko baatini. Kono fow e mum toro Allah yo Allah fewnu ɓeyngu maa. Allah no waawi fewnude ɓeyngu maa few, accintina mo kala ko harmi ko jokki. Allah no waawi kadi fewnude gorko, accintina mo kala ko o jokki ko boni. Kala kadi hakkunde maa an e ɓeyngu maa ko satti woo, hay Allah dandu tawde on ƴettindiranay laɗɗe fii yon piiru ñande o. Si a torike Allah yo Allah fewnu ɓernde ɓeyngu maa nden, Allah fewnay nde. Ɗum ɗon ko Allah waawi kon, an a waawataa. Ko ɗum waɗi toro Allah yo Allah fewnu ɓiɓɓe maa ɓen. Sonnaajo kadi yo hebbin bimbi e kiikiiɗe toragol Allah yo Allah fewnu moodi makko, moƴƴina moodi makko, torano moodi makko bimbi e kiikiiɗe. Ko ɗum woni ɓe inni rahimakallah. Ɗo kadi sen firi ɗum ɗo haa en wawata gaynude moƴƴereji ko woni du'anagol yimɓe gollideyɓe. Yimɓe gollideyɓe, du'ondirangol. Sira gollidude yimɓe e place, hiɗa ƴetti golloɓe. An du'ano ɓen golloɓe, toroɗa Allah yo Allah fewnu ɓe. Si a huɗiɓe ma a du'anaki ɓe, no gasa ñande go goɗɗo wujjete ma de tourné. Kono siɗa du'anade ɓe yo Allah fewnu golloɓe ma ɓen. Hiɗa du'anade ɓe ñande o ñande Allah fewnay ɓe, no gasa ɓe ronka ma wujjude ma jattugol ma kansugol. Ko wona noon kadi golloɓe ɓen, yo ɓe du'ano ɓe ɓe gollanta ɓen e place ji ɗin. Haray ko ɗum ɗo, ko du'ondirangol, du'ondirana, du'ondirana. Ko ɗum ɗo moƴƴinta en, moƴƴina hakkunde men. Yimɓe ɓen fop, mo kala ka woni e gollirde, mo kala ka woniri yo wonu du'ondirangol, du'ondirangol, du'ondirangol. E rena, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ko honɗum woni du'a mawnuɗo ɓuri on o? Ko ɗum ɗo Allah waɗi yen hiwrodiri. Siɗa hiwrade musidɗo ma bimbi, ko wiyatamo, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ɗum ɗo ko du'a ni kana du'a. "Assalamu alaikum," yo kisal wonu e hoore mon. "Wa rahmatullahi," e yurmede Allah. "Wa barakatuh," e barkiji mon. Du'a ɓuray ɗum ɗo? Du'a ɓurata ɗum ɗo. Joni noon si julɗo musidɗo on, si tawi o yiidi premier ko du'anagol ma, an kadi du'anoɗamo, haray en fop jogitoɗen ɗum ɗo jikkuji men e aadaji men. Wana yo taw ko nde goɗɗo okkoro ma goɗɗum wo du'anoɗamo. Ma nde goɗɗo jonnuma goɗɗum wo du'anoɗamo. Kala ka annduɗa musidɗo ma no aani, ma himo maapi ko ya du'anomo. Kala ka annduɗa taalibajo ma no maapi ko ya du'anomo. Kala nde annduɗa gollowo ma no nawni, ma himo aani, ma mo maapi ko ya du'anomo. Kala nde wiɗa gollowo ma no fuɗɗi o ñaade ko ya du'anomo. Mo kala ko yo wakkilu du'ondirane, ko ɗum ɗo woni naforeji ɗin hakkunde men. Neldindirgol du'aji, neldindirgol du'aji. Ɓe inni rahimakallah, anna yajibu alayna ta'allumu arba'i masail. Yajibu ino waɗɗi alayna, yajibu ino waɗɗi. Ɗen andi ka usulul fiqh, ɓe inna wajib, ɓe inna mustahab, ɓe inna mubah. Si ɓe inni yajibu ino waɗɗi, haray waɗugol ngol hino waɗɗi, sa waɗali hiɗa mari bakkatu. Si a waɗi, hiɗa mari honɗum? Sa waɗi, hiɗa mari baraji. Si a waɗali, hiɗa mari honɗum? Hiɗa mari bakkatu. Si tawi hawri iwe ɗum noon, si ɓe inni honɗum? Mustahab. No yiɗa. Sa waɗi, hiɗa mari baraji. Sa waɗa ali, a mara baraji. Si ɓe inni mubah, a mara baraji sa waɗi. Si innama ko mubah, sa a waɗi, a mara baraji. Si tawi kadi hawri a waɗali, a mara bakkatu. Ko ɗum ɗo yajibu ino waɗɗi alayna e dow me'en ta'allumu arba'i masail, mas'alaji nayi. Ɗiɗo ko hunde ɗi tawata hiɗen hani ɗi landondirde, tekkidiren, landondiren hakkunde men ha anden goto fo e me'en andiɗi. Ɗum ɗon noon haray darso juuti, haray en fuɗɗoyto continuegol firgol deftere nden no firirɗen ɗo ni, kono jama o yo hunjo ha ka wiɗen ɗa, ka janngunoɗen ara non ɗon jama o hunjo. Haray ɗen hatta ɗo ɓay darso juuti, ɗen tori Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗan en tawfiq e firgol deftere nden. Haray jama on ko yo ɓe rewto ɓe hunjo. Si tawi en gayni deftere nden, haray miɗo tamƴini heɗiɓe o, haray ɓe heɓi naforeji ɗuɗuɗi ko ɓe nafitorta e aduna maɓɓe on. Ɗi darsuji ko fi honɗum? Ko fi heɗiɗo o yo nafitor e golleji makko e ɓe woni e gollidude e ko nantata e sifa non. Haray no hiɗen hatta ɗo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Haray, miɗo naɓude ɗo numéro an téléphone on. Si tawi hawri, goɗɗo no faalalan noddude. Si tawi hawri goɗɗo no faalalan noddude, on tigi no wawi noddude e o numéro ɗo. On tigi no wawi lan noddude e o numéro ɗo. Min humpodira. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.